weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to likseyba gural yero to agrisa to sincan jakiri to hudallaya to ɗalhaya to mafodu to loƴola to lobbudo barogala to mareysa to jeeriyela tumbere to jiigue jeeri to jiigue jeeri to awoynata to ari funda to gurela sangi tulde ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Nene Ba to kay haydi ha to galle ceerno Amadou Tidiane Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fati rewindade peele tumaɓe boljingol koppareje leydi ɓe convoqué aljuma ɓennuɗo o biteɗo Hassen Wula Eli gonnoɗo ministre e nder leydi he e Mouhtara Wula Bousseyf on ko gonnoɗo directeur général société kalfinaɗo liɗɗi ko fa biyeteɗo SNDPM to leydi Sénégal ma en kaale bilan coronavirus aleda hande o e nder leydi he to leydi Mali CNT ko commission nationale de transition ɓe goti règlement intérieur mabɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o to CICB woni centre international de conférence mo Bamako to leydi Burkina Faso ko aleda hande o sappo e tati boote woodi duuɓi nogas ɗiɗi ko Norbert Zongo jayɗo yanke baranoɗo e nder Burkina waɗi duuɓi nogas ɗiɗi ko wara to leydi Niger ko hande ko leydi ñalawma hande o to leydi Niger ko ñalawma hande o ɓe dawri sumgoji taw ko sumgoji goyten les élection ngaji local subade ko fati conseiller ji nder jokli leydi he kala to leydi Kenya fenade de sarriyeji leydi ndi banno ha mbawi yoɓede kayi e kala lewru ko wiyete allocation de logement nden fenade firtima ha laaɓi justice holliri ɗum dartima kadi ɓe poti remboursude dendagal koppereji ɗeɓe punno yoɓede hen kala kabaruji men jolam jaɓɓiri so waktu rokkima jahata dowlaji dentuɗe Amérique to leydi Allemagne ha to leydi Inde bisimilla moon ketki hotodirte joni joni ja ñoɗen ɓattake tintinde e siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko ganɗo bindi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal newiɗo laaɓɗo reedu bawɗo golle muɗum malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo ceerno Djiby Sy so tawi a yettimomo on darete haw anda tigui tigui rafi mo gonduɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi omo jogui leɗɗe cafroje fodde sappo e tati rafi comiɗe e ɓandu neɗɗo ceerno Djiby Sy ene jogui kadi rafi leɗɗe cafroje fodde sappo e jeenayyi rafi comiɗe e nder ɓandu neɗɗo ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ko wayno dogam sita fibrom kiste rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe daroraɓe e worɓe fiɗaɓe usraɓe goragu e jippiɓe leece kala ha e worɓe ɓe ngala maniyu eɓe ganima moƴƴani ceerno Djiby Sy ene safra joomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene jogui siroji mum ene jogui pegge pewnaɗe ko fate arsigaji e ko fate dabruji dandoji neɗɗo e dabruji ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne jogui usula ceerno Djiby Sy kala neɗɗo arde muɗum ma heeɓ safruji mum hano hannirta ni so yannama kadi neɗɗo ko miskino Allah ala doole ene wondi e rafi omo wawi safru ɗum ha yiito hoore mum so wona tan noon taw ko rafiji ɗiɗi ɗin tan woni ko safrirta Allah ɓolo woni dafaɗo ha jomum haɓɓa to banggue hakkille walla janowo bargal ko ɓe ɗiɗo tan woni ɓe ceerno Djiby Sy safrirta Allah ɓolo ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e nder leydi Mali e oɗo saaha joni omo tawi e nder leydi Mauritanie to Nouakchott lamorgo leydi ndi sara jeere nettet
so tawi ari etima ɗon a waɗi 00 222 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp kanko Ceerno Djiby Sy kadi ene jogui pharmacie muɗum e base muɗum to leydi Mali to Nioro Mango woni toon ko miñi ko biteɗo Samba Sy so tawi a waɗi 00 223 90 22 94 71 ma heɓ hen ko jiɗɗa humpitade kala. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo golle laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne. Ceerno Djiby Sy en wiyen mbaɗen danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo bira sappo ya tati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen boroso coronavirus ene teska ƴillita ɗum no fewi e oɗo saaha joni e nder leydi he aseta hanki kiki jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui caggal nde ujunere e temedde 5 e capanɗe jeenayo e jeegomo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus nde kolkisa hen temedde 2 e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo tawama ñalawma hanki o goto ko fiɗaɓe ɓena temedde 2 e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo hen tato koto wuuro witego Amrousa ɗiɗo koto Ayouna goto koto Tentana goto koto Kifa Atara ko neɗɗo goto Nouadhibou ko yimɓe ɗiɗo Tig Zigza ko neɗɗo goto Zoyrat ko neɗɗo goto Beni Chaba ko yimɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe kala koto Nouakchott lamorgo leydi ndi e nder Nouakchott ne ɓuuri memede ko leggal Tafrak Zeyna toon ko temedere sappo e ɗiɗo neɗɗo fiɗa toon ñalawma goto Liksar ko capanɗe nayo e jeetato Dara Naim ko capantato e jeeɗiɗo Teyaret ko nogas e tato Arafat ko nogas e ɗiɗo Toujinina ko sappo e nayo Riyata ko yimɓe jeeɗiɗo Sebha ko yimɓe ɗiɗo ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen jeeɗiɗo kawri e ladial ñalawma aseɗo hanki goto e nder ɓe cellano ɓe kadi henno gas en jeegomo kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men leydi Mauritanie tuggi ko rafi wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima ujunnaje sappo e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato neɗɗo fiɗaɓe hen ujunnaje jeetati e nogas e ɗiɗo kepti cellal men hano hannirta ni temedde ɗiɗi e nogas e ɗiɗo hen kawrino hen ladial maɓe ɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna dendagal memaɓe so ɓe cellani ɓe kala yo Allah rokku ɗumen cellal paata galleji men enen selluɓe ɓen yo Allah dandu en reena en e bone oɗon boros allahumma amina ha joni kabaruji men e nder leydi Mauritanie commission garduɗo commission jagorɗe ha woni commission ministériel kalfinaɗo ko fati rewidade rafi coronavirus e haɓade cargol muɗum ɓe joɗinoma jonde mabɓe yurtitade e oɗo saaha jonti boros coronavirus o yarata ɓe kolliri noon nder jonde mabɓe noon eɓe tintina kadi ɓe tengtina yimɓe yo gandu e oɗo saaha joni ko fate nawtugol maydu koko natti ha laaɓi ha diwa oɗo saaha ɗum noon ko caggal nde ɓe teski kay e kala saaha nde mayɗo o nawtete guila kay to banggue hôpital uji to ha to mayɗo jolnete ha dusde mayɗo otoji nawtude ɗum ha to naw wernete to e lotgol mum e guenayseji he kala ɓe teskima tigui daɓodiral kewgal ene heeɓe hen ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri kala neɗɗo to maayi bamule ɓurɗe ɓattade ko ɗon jomum wirnete ha diwa oɗo saaha ɓe kolliri noon e kala birneteɗo noon ma witeɓe ulama woni halfinaɓe ardiɓe ko banggue diine e imameɓe ma jomumen to ma wat toɗɗaɓe ma toppitade kay oɗon mayɗo ha jomum wawa wirnede tawa kay kono yaade jamanu yaadi kadi e sharia no wiiri yo mayɓe julɓe yo birnire ni hano hannirta ni e nder leydi he halfina noon ɓe kolliri tigui ko jagorɗe tati ko kalfina kañumen tigui kalfina ndeɗo toɓɓere nde toppiɗo ɗum timni ha wawa silnede kadi nde laato waɗa appliqué hano hannirta ni e nder leydi Mauritanie ɗe noon woni ministre de la santé woni jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade wondude e ministre des affaires islamiques kalfinaɗo ko fate gueɗe diɗe e ministre de l' intérieur woni jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccina gollamu laamu ngu noon ene eeri yimɓeɓe kala nde yo tinno yo pamannaɓe yo pamanɓe mbawa kadi wallideɓe foof koye mbadi yidde haɓade kargol oɗo boros coronavirus
ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Mauritanie hono non birun en gardini kabruji men police halfinabe ko fate rewinade pele tumabe dirkude e dirtinde e borjingol koppereje leydi ndi woni police anti corruption walla bien police chargée de crime économique et financière aljuma bendudo o be mbadi convoqué bitedo Hassana Wula Eli on ko medino wonde jagorgal e laamu Aziz wondude e bitedo Mokhtar Wul Busayf gonodo directeur général société SNDP woni société nationale de distribution des poissons ko société kalfinado ko fati liddi e ndara leydi Mauritanie bedo dido kal non nyande aljuma bendudo be jodima yeso policeji halfinabe ko fati rewindade pele burjina tumabe burjingol koppereje leydi ko adi bedo dido kene convoqué non tawala mo tawa non be convoquino hono Yahya Wuli Heddemi men do wonde hoore jagorde leydi ndi e wondude e bitedo shuruqa wondude bitedo nani wula shuruqa den gonol jagorgal der leydi Mauritanie saha lamu Aziz dum don non e holli tan wonde e odo saha joni kambe police ji ko be bamtube kay cagande be dartino fodde lewru be bamti kadi ko fate convoqude yimbe tumabe juuri men e kunu men fof ne moddi e mbuñaari e burdingol koppereje leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoden e ndera wuro Nouakchott non en teske hen odo saha mo kaleten taximan goto kudado Allah taw kadi ko say bandi molantedo Allah on taximan non teskama tigi o heewi ko subade client makko sabu o heewi tan ƴettude ko client be jogibe koliji e jogibe marchandise uji ko beno heewi ƴettude so tawi o ƴetti joomu non o addi dum ha to joomum yidi jippade do ko adi kay so wi tan ko do haadata so o weeda jungo o namdo khalisa makko so on itti yobimo khalis mum jippima fayi mal arrière uddidde kay ngam yidde jippinde bagsuji mum ko adi ken yetto mal arrière ko don heewi démarrde taw kadi o démarrde to ko force o dogo nata e soinde o yaada e marchandise uji mudum holliram non yimbe heewbe puddima portude plainte taw ko jaayabe kambe kala kadi mode opérateur be koliri tigi ko goto woni fannu tigi ko fannu goto o yaadata kanko taximan non o jogi ko Mercedes mo hinde 190 en wada couleur taxi auto non teskama ala numéro matricule ene teska kadi kanko chauffeur o kala saha ko buumido kala yeso makko yiyetaake kadi mo wadi lone o mo wadi ganguji e juude makko dum non enen biatan dendangal won medara nakshatan jam sakko saji ha e jom koliji kala de mbattata hakkillaji men feewi den to kala taxi kadi kala taxi mo neddo jolata wad fere ƴetta matricule mum gisa tawi kadi jogi bagsuji walla ƴettu matricule mum so tawi kadi wol mon dusata a wadi dum taxi ha tengte sukabe rewbe yette taxi numéro ji taxi ji din bele kala saha so tawi gede janti hen tawa kam ko famdi kala numéro taxi o ene anda ha joni kabruji men demgal pular senumi mato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi Sénégal non e der kan tawa kadi ko migreji to bitedo banam ban tawtedo der donglo o hobo on kano sumino nyande aljuma nyande alarba bendudo cumu musmuno fewi e der cumu hen non holam tigi yimbe hewbe mbasi hen pitali mumen e der ben maybe hen non en tawe hen bitedo Mbaye Gueye ko suka Sénégal naajo jeenodo to Diourbel hollirama kadi on wasi on non hollirama wasi hen fitan mum hollirama kadi ko bajjo e der famille mabbe kala eden bitan non yo Allah jurmum yafomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala kadi yo Allah lomtina ha joni kabruji men e der leydi Sénégal dadibe halfinabe denka e kisal Dakar be hinde SR woni section de recherche ko be Kolobane be tebima bitedo Serigne Mbacké Faye non Serigne Mbacké Fala ko Serigne Mbacké non be tebiri dum kay ko sa kay be ci ko gordo en jiatigi e mawbe kala landa witeka APR woli Alliance pour la République ko landa ka horeje leydi kanko non ko sabi kay kanko woni coordinateur ko gère e der département mo Mbacké Serigne Mbacké Faye non o wadi jammaji makko o wali jammaji makko didi gadani e der kasoji e mbadi garde à vie sabu kay ko gila aljuma benudo teba adani mo nangede non ko bietedo galloba non ko kanyum tigi o goldan non ko kanyum portuno plainte contre XS tagal kay neddo goto udditi hella mum Facebook wadi hen inde boje woni tigi inde ne wana inde mudum ene suuta hen kongudi bondi ene haale mum haaluji musino feewi ene nyinga dum ene bondi dum ko on portuno plainte contre XM peut-être ko disi non to police de recherche de be non badi hen section de recherche badi hen los ngoji mum boyani mum be jiri tigi be gandi den compte udditi compte on ko bitedo Serigne Mbacké Faye kanyum udditi den compte ene suuta hen kongudi e kala sahabe tebi mom non e wado saha joni mo tawi e juude dadibe
ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi no ɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde e jaydede leydi ndi ɓe gandi ɗumen oɗo saaha joni to coronavirus o yarata nder leydi he ɓe koliri tigui e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi e nogas e jiiɗiɗo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe corona ko ɓena kolkisa e nder holkiso he noon tawama hen capanɗe jiiɗiɗo e jeetato e jaati ko fiɗaɓe mboroso corona sappo e jeenayyi e nder ɓen fiɗaɓe noon hen capantati e ɗiɗi contact suivi neɗɗo goto ko ka importé woni ittuɗo caggal leydi tawa kadi on nanga koto AIBD woni aéroport Blaise Diagne capanɗe nayo e joyi heddiɓe kala ko ka communautaire o holliri noon e nder ɓe cellano ɓe capantato e joyi kepti cellal men ha no hannirta ni sappo e jeeɗiɗo ene tampino fewi ma ballite to banggue fofango ɓe tawete hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fana ñalawma hande o noon ɓe koliri hay neɗɗo goto ala mo mboroso yooɓi fittade mum e oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaara sappo e jeeɗiɗo ujunere capanɗe jeeɗiɗo e joyi neɗɗo fiɗiyoɓe fiɗaɓe coronavirus tugui ko refewnade leydi ndi faade oɗo saaha joni hen sappo e jeegom ujunere capanɗe jeenayo e nayo kepti cellal mumen ha no hannirta ni temedde tati e capanɗe nayo e jeenayo kawri hen e ladial e oɗo saaha joni ko temedde jeegom e capantati e goho neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo o dendagal terde jeeyaɓe CNT woni tigui comité national commission nationale de transition tawa kadi ko dariɓe darde sarɗeji leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe joɗinoma jonde mabɓe arwanide nden jonde noon ɓe jooɗi kri koto nokku biyeteɗo CICB woni centre international de conférence mo Bamako ɓe jooɗima to noon kamɓe kala tawa kadi addiɓe toon ko hettade e yurnitade ko fati e windande deftere taw ko règlement intérieur mo CNT o so tawi noon commission tawa kadi ko on règlement intérieur windi ɗo ɗum tigui ko commission taƴanoɗo ne wiye hande o ko on commission ko kañuma windi ɗiɗon charte ona charte noon ɓe mbawi sonkude hen ko juuti ñalawma kurɗo ɓe diskita hen eɓe conka hen hollirama noon e oɗo saaha joni caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe pelliti sudde juuɗe mabɓe pour wodde ɓe mbaɗi wodde noon sudde juuɗe hollirde kay yaaduɓe hen e kala eɓe jadani hen caɓe kala ɓe cuuti juuɗe noon e nder temedere e nogas neɗɗo sudɓe juuɗe mumen hen capanɗe jeenayi e jeenayi mbi ko eyi ko wuyi enen jaadi tigui e charte o ko heddiɓe seeɗa ɓe tan goni tigui ko jadani hen on paami tigui wiɓe eɓe kañumen ɓuuri hewde to pucci doggata ene teska oɗo ardi noon CNT noon ardi ɗum tigui jadino nde kadi ardi ɗum ko hoorejo nde hono biyeteɗo colonel Diaw e nder test o noon ene holliri hen tigui wonde CNT jogui ko hoorejo woni président wondude e 6 vice président woni tigui sukka mum jeegomum ko ɓende makko ɓe jogui kadi eɓe jogui des caisseurs eɓe jogui 5 eɓe jogui jeegomo kadi taw ko secrétaire uji parlementaire bureau exécutif ngo kadi bureau exécutif bureau définitif ngo noon hawrama ko commission ngaji sappo ko ɗum jogoto commission ngaji sappo taw commission ngaji général ɗum tigui woni koɓe jogoto gona bureau définitif tawa hen commission kala ne jogui sappo e goho tergal so wona noon commission des finances nde ɓe gayni vote nde noon ko ɗon tigui ɓe ƴetti charte o ɓe neldi ɗum to cour constitutionnel ko ɓen tigui jurnito ɗum ɓe mbawa jangguita ɗum ɓe mbawa sattu ɗum ko adi kay kadi ɗum artire e juuɗe mabɓe siftinde on noon e oɗo saaha joni CNT woni commission nationale de transition yimɓe hewɓe guila to yimɓe dawrugol ha to yimɓe société civile en kala ha tengti yimɓe M5 RFP koliri tigui beltaki hen haydara kadi ne kolli hen mette mumen kala saaha ha joni ko leydi Mali keddoɗen commission leydi Mali keddoɗen ko fade communiqué taw ko comité société biteɗo EDM woni tigui énergie di Mali société énergie di Mali ko société kalfinaɗo ko fate kuɓam e nder leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe noon ɗum noon ko caggal nde poste mabɓe courant goto sumi caggal nde poste mabɓe courant goto taw ko poste électrique sumi to nokku biteɗo Balingue communiqué o noon ko ni leri société énergie di Mali ene habra dendagal kileneɓe mum e abonné mum wonde poste mabɓe courant ene sumi jamma beɗɗo e to en sumi jamma ɓeɗo to centre électrique mo Balingue ni ma ɗum saabu noon ha coupiraji courant teske no fewi e nder yoga e secteur aji e nder leeɗe yoga e secteur aji e nder leeɗe ha tengti noon e nder commune 2 et commune 3
haɓade falade haralleɓe noon woni de technicien en ana daari nana ƴuuri hen kay ne liggono dolu men a ponno beele kay courant o ne wawa fewnitede ne wawa fewtude ko ɓuuri pano ne wawa fewnitede ko ɓuuri yawde e yaccade ha dendagal yimɓeɓe kala kepta kuɓɓa mumen hano hannirta ni de non woni société d' énergie di Mali ene waɗa eerago noon ne yafno dendagal kilene mum ene ñaago kadi yo kilene ɓe pamanɓe ko ni communiqué olelri ha joni ko leydi Mali keddoɗen communiqué on noon ko jagoɗo kalfinado ko fate cellal adi o ɓayini communiqué makko mo tongode 2,95 ko fati e mboroso coronavirus ɗum noon ko aseta hanki kikide o waɗi oɗon communiqué o holliri noon e nder leydi Mali e waktuji 24 ɓennuɗi ko 2,17 neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon 90 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso ɓen 90 noon hen jeeɗiɗo koto wiyeten Keñe Ba hen jeenayi koto wiyete Kalambankoro ɗiɗo koto Kati heddiɓeɓe kala koto Bamako noon commune heeɓi ɗiɗo commune 2 ko yimɓe tato commune 3 ko yimɓe jeegom commune 4 ko yimɓe jeeɗiɗo commune 5 ko yimɓe sappo commune 6 ko nogas en jeegomo neɗɗo ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellaɗo ɓe hen nogas jeenayo kepti cellal men hano hannirta ni hen nayo kawri hen ladial Madina yara e oɗo saaha joni e ujunnaje 5,790 neɗɗo fiɗaɓe coronavirus hen ujunnaje 3,5 e capanɗe jeegom keptino cellal mumen hano hannirta ni 150 kawrino hen ladial malawma hande o kadi Madina jogui ujunere 967 neɗɗo tumaɓe ko fiɗaɓe nana joña ene mbaɗa quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e demgal pular sen wima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen ko aleda hande 13 bowte hitande ujunnaje 220 waɗi duuɓi 22 ñalawma par ñalawma ko oɗo biyeteɗo Norbert Zongo warno e nder nokko biyeteɗo Sampoy wuuro wiyetengo Sampoy to hakkude leydi Burkina Faso Norbert Zongo noon ko jaydiyanke gonnoɗo tigui e wadde enquête mum woni losgoji mum e mayde biyetenoɗo David Ouadraogo taw kañum wonno chauffeur François Compaoré noon ko mawnuma Blaise Compaoré kewnoɗo doole nder leydi he balannoɗo kala ko weela tawa kadi ene tuuma ko kañum yoɓino fittandu on so tawi noon kaɗon haala ɗiɗo duuɓi kala haala ka koko fiyeno hellone leeli ene waɗa dossier ji ne mbaɗa nder tiroiruji e oɗo saaha joni haala ka ummitima saabu kay justice mo leydi France namdima tigui nde o wattede kanko François Compaoré mawnum Blaise Compaoré nde o wawata kay artirede nder leydi he to yeeso justice o wawa ñawede avocat ji makko noon kollori tigui jaadani hen saabu kay yidde mabɓe e oɗo saaha joni kadi wonno politique oɗon biteɗo ko marque Christian Kabouré hoorejo leydi ndi ko jurde ko fatude kay ko wonno kay politique muɗum ko wadde tigui beldital woni réconciliation hakkude yimɓe kala wona kay ubbide ñawande keddiɗ ɗum noon ɓe kolliri tigui kamɓe ɓe jaadani hen ko ɗum saabi ɓen avocat ji François Compaoré ɓe mbawi déposé recours mabɓe to tribunal uji ko ñande 17 lewru bawte gonɗen ndu ko nden tigui justice o wawata yurnitade recours aji mabɓe ƴeewa kay so tawi eɓe jaɓene walla ala ɓe jaɓinaka dossier yo uddite koto leydi Niger paɗen guila 2004 leydi Niger yahani suɓgoji ɗiɓe mbiyata élection locale suɓade ko fate sarde fate ɓeɗon wiyeteɓe conseiller ji kala hitande noon nde ɗum foti yettade so ari ha yettima ɓe kewi ko dirtinde ngal ɗon dawal ñalawma hande o noon 13 bawte hitande ujunnaje 220 dendagal jokli leydi ndi kala ɓe dawri suɓgoji suɓade kay ɓeɗon wiyeteɓe les conseillers e nder guure e nder leydi he kala ha tengti noon e guure mawɗe tawateɗe nder leydi ndi ko wayno Niamey lamorgo leydi ndi ko wayno Zander e ko wayno Maradi ɗeɗo cuuɗe kala subaka hande o ɓe dawri tigui ko suɓade conseiller ji mabɓe ɗiɗon suɓgoji conseiller ji noon ene tengtin tigui ne ɓeydo tigui andude doole kala landaji dawrugol ko wayno landaji dawrugol kay doole mumen e ɓurɓe hewde doole e ɓurɓe kay hewde tidde e oɗo saaha joni keɓugal suɓgoji taw ko suɓgoji charɗiyeji e suɓgoji hoorejo leydi tijjade ñande 27 lewru bawte gonɗen ɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Kenya noon ko meeɗa wadde waɗi e nder leydi he so justice leydi ndi kay yurnitade ñawore ɓe ñawti kay ɓe dokki ñawore noon wonde kay wonande ɓeɗon sarɗiyeji tawateɓe nder leydi hen ɓiyana sarɗiji noon koɓe 460 sarɗiyanke woni député nder leydi he wannoɓe vote mumen namdi ko wiyete allocation des logements woni tigui yo dokke ko fate ko muñari ko muccata ko fate logement ji mumen ɓe keeɓiɗo noon ɓe mbawino wodde haɓe
mbawi hebde kayim ɓe mbawi hebde koppereje kewɗe no fewi kene wona duuɓi ɗiɗi joni kala hitande eɓe kala lewru eɓe keeɓa on haalisa ɗum noon yimɓe hewɓe kollorino hen metti mumen ha tengti noon e commission halfinaɓe ko fata yobde salaire uji ɓenne koye mumen kollorino jaadani hen ɓe saabu kay ɓe kollori kamɓe caɗeji ɗi eɓe jogui salaire aji ɓutti no fewi namdadeɓe kadi ko wiyete location du logement wona hunde fonde wonde gila nden noon haala ka wonno ko de justice mo leydi ndi ñaawi ha laaɓi ɓe dokki commission o gonga ɗum noon saabima e oɗo saaha joni ɓe namdima ɗiɗon député ji 160 heɓannoɓe ɗin jobdele fodde joni kene wona duuɓi ɗiɗi nde remboursata ɗin koɓɗen koppereje kala ha laaɓa ɗen koppereje noon e qime ha million ngaji sappo taw ko haalisa dollar kala député noon hollirama ene foti yobde mone mabɓe foof ne foti yobde 24 000 woni nogas e nayyi ujunere taw ko haalisa dollar ɓe dokka kadi délai ko ɗo e hitande ya tawɓe gartiri ɗen koppereje kala ha laaɓa FMI woni tigui halfinaɓe ko fati e ngaluji hoto woni tigui front monétaire international ɓe mbaɗi no tigui losgoji mabɓe e nder losgoji mabɓe noon ɓe kolori wonde député ji woni sarɗeji leydi Kenya enen jiyat ko sarɗeji ɗiɗi ɓi woni deuxiéme kañum gari deuxiéme ɓurɓe tekkude salaire e nder windere he kala caggal kay nde député ji leydi Nigéria e nder windere he kala ko député ji mabɓe ɓuuri mawnude salaire rewi hen ko leydi Kenya saabu ɓe kolori e nder leydi Kenya kala député ne heeɓa $7,000 taw ko salaire mum de base to muccas mum yanti hen ene yaaha ha sappo tati 13 000 yaha $13,000 ko haalisa américain ɗum noon tengtina tigui eɓe jeeya ɓurɓe ñerde salaire aji kabruji men joolam jaɓeri koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗena dowlaji dentuɗi Amérique ko alede hande sappo tati bowto hitade ujunnaje ɗiɗi e nogas ɓe puɗɗoto ko fate vaccination haɓade oɗo mborosa coronavirus guila aduna o diida noon fade oɗo saaha joni dowlaji dentuɗi Amérique meeɗa wadde campagne de vaccination poɗɗoni hewde doole e poɗɗoni mawnude ɓe kolli noon caggal kayde wiyete caggal kayde ngal ɗoccatal biyetegal FDA rokki yamirore mum joni kadi ko centre des maladies infectieuses woni tigui centre kalfinaɗo ko fate rafiji daaboji kañum rokki yamirode mum yo société biteɗo Pfizer yo fuɗɗo ko wiyete golle mum cargol kayin oɗon ko sarde kayin oɗon vaccination contre covid 19 ɓe kolli noon aleda hande o tan million ngaji tati vaccin ma yaltine nder usine aji ɗiɗi taw ko usine aji Pfizer taw teɗi e nder état biteɗo Michigan e to état mo Wisconsin ma yaltu hen taw ko camion ngaji garduɗi frigorifique jaruɗi e jaman tawa température mum ene qime ha moins 70 degré e wondude e avion ngaji cargo ko ɗin tigui mbawata yaltinde ɗiɗon ñalawma hande o fode million ngaji tati tawa ko vaccin ma yaltini e nder ɗiɗon hollirama noon tugui ñalawma ɗo noon ha yetto altine janggo 150 hôpital ma waw hebde ɗiɗon vaccin ji fodde 150 hôpital goɗɗi e centre safruji goɗɗi ko ñaale talata nde ko kañumen ɗen keɓata ɗiɗon vaccin ji koto leydi Allemagne paaɗen bone cargol coronavirus e ɓamtugol coronavirus e nder windere nde ɗum saabima noon e oɗo saaha joni laamu leydi Allemagne ɓe pelliti uddude ɓe poɗɗiti uddude école aji mabɓe e yoga kaye commerçant ji woni tigui nokkuji jeeyiɗi ha tengti noon ɗi nokkuji ɗi gona kay ɓurɗi sohlede ɗin kala ɓe pelliti tigui ne udde à partir de ñande 16 lewru bowte e gonɗen ɗum koto leydi Inde paaɗen toon cakkitoɗen to leydi Inde noon ko usine pewnowo portable uji ko kañum tigui yana waɗa saccagé tawa kadi ala yanɓe hen so wona ouvrier ji gollotoɓe hen ɓe hollude metti men ɓe jaadi e dendagal portable uji e dendagal gueɗe ɓe cewnoɓe jaadi hen ɓe mbaɗi ɗum saccagé e hollirde metti mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Raali Abouba to karallagal ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam Allah jogom jogo